do jogondiri atawa kunda no natore nder kunda sawi kunda be wi'a kunda kadi o wi do kan o fandi mo wotindin ni wonde ko Allah tagi hare waddike mo yo wotindin ko Allah tun rewete mo wotindin ni ko Allah tun rewete fibi dum hare e nder ton wonde mo fibi wonde ko Allah tagi ko Allah je kanji didi ili jogondiri moƴƴi wa alaqatu ahadin nawaini bil akhar yowondiral ma jogondiral gotum e majji e dinoneji didi e kuma woni woni anna tawhid ar-rububiyyati wonde wotin dingol jeyangal mustalzimun no waddini wotin dindo li tawhid al-ilahiyyati wotin dingol dewa Allah yagal Allah ngal ma dewangal so wi dunda waddike mo ka wi'a dunda bimana no famortano anna al-igrara wonde qirragol jaba bi tawhid ar-rububiyyati wotin dingol jeyangal wonde ko Allah tun jeyi yujibu no waddina al-igrara qirritagol kadi bi tawhid al-ilahiyyati wotin dingol Allah yagal Allah ngal wal qiyami bihi e darna golgal Allah yagal Allah wadugol Allah goto ko kanko tuni Allah kanko tun rewetedo faman arafa on andudo anna Allah rabbahu wonde ko Allah woni jeydom wa khaliqahu ko Allah tagimo wa mudabbira umurihi ko Allah woni e fewjude fi hakuji makko din fu mo andi dum girri ke dum jabidu wajaba alayhi waddike mo haray an ya'budahu rawata Allah wahdahu kanko tu la sharika lahu ala mukafidi no haray obligatoire no way joni wastawi neddo tawa joni hari ani himo adanede ko nyama ko yara ko nyawndora ko borno ani suudu ka woni don ko goddo fawti bi makko di fu ko fawtado man kono anda ko hombori mo wadande dum kono mo andi kanko hunde ko wawani hore makko ala olando non ko tefa ene di moƴƴereji di ko honto woni yewrude kum bone wadande landu goddo en mo andi ko kaari o ma wadan ko yeda do fop namen do fu wada ma dum goy kaari fu tangin non ko honnon kanko honnon waranta on ɗo o yiɗaymo o ɗoftotomo hande kadi o sustamo si on ɗon ñaaɗi tun hande kadi ko wakkenen hakke ka fewndo ko anda fu no gasa o sonkida e makko gasa on waɗa mo goɗɗum ko tawata na ko tiiɗi ha kono o tiiɗina hey ko a fillike ɗum mi asi ka woni hombo a andala ka so andi jaka ko uɗo woni fi makko on fow fappo ko ɗo yo yimo andi le se oɗo waɗale haray kanko on ile futi oɗon tan yinno hoɗay oɗo hande kadi kala ko o wi'i on tigi mari feere ko fof oɗay stalzim ɗum ɗon obligatoire ka lankoɗo si andi joni Allah subhanahu wa taala fima on fof koye juuɗe makko woni sa nyamay si a yaray si a foofay si a ɗanoto si a malete si a malkisete gurdam maɗa mayde mande fof ko kanko jogi saabiwal ngal kanko jogi butoro nden kanko andi ka nde ñoƴƴete o ñoƴƴi yaray yan on c'est fini ɗum ɗo waɗɗinte wonde oɗo ko kanko tun rewata kanko tun ɗoftotoɗa haray a sustamo few a yiɗaymo kadi ko ɗum woni mana o wa tawhidul uluhiyyati ɗon kadi itte damma on tawhidul uluhiyyati ara mo wela wowlude few
wotin dingol alla yagal allangal mutadamminun no mofti no derton no soomi derton li tawhidi rububiyyati wotin dingol jeyangal bimana no famota non woni manawu anna tawhid ar-rububiyyati wonde wotin dingol jeyangal yadkhul no nata dimna eder tawhid al-uluhiyyati wotan kagal allangal faman abada Allah wahdahu muriwi allatu walam yushrik bihi shay'an wa kafida al-muhayyunde fala budda rafera ala an yakuna de wonta gadi itagada ufidi annahu nu Allah huwa rabbuhu kan Allah woni jeydo mo wa khaliqu tagudo mo kama qala Ibrahimul Khalil alayhi as-salatu was-salam wa Ibrahima gido Allah weldi do Allah onno o wiri non yo kise julde kise on hore makko no wi non o wi afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين إشوارا برد آية تبان دي جوابه حتى تبان دي جيتتي إديدي إبراهيم وين كان كوين ماكو بين كيبه وانا دبا بيوتا وفؤلي وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون توني فؤلورنا كنتم أتنوا أفرأيتم ما كنتم تعبدون وإني أنا وأن الله وي نلادو جانتني بيمبه ما سانغا إبراهيم وي أنو بمم يمبه مم بن وإني به أنا كهندو وندو غيرو دونو بيني من الروا دي سنة موجي من الغارة داكو كمجدون من يانكينا نودي من داك بيرادي كبال إدادال وإني أنا milando si don wolande di nanay ni no wawi on lorrude si on rewalidi si on rewidi dina fayon beni talando men dun nani menen ko ni men tayma ba men wada men fini men tayma ba men wada dun meden wadde men te fawon dun nafay ma lorre nanay nanata men andade menen ko ni ayto men tayma wa men wadde dum men kadi men jokki do o wi joni non afara aytum ma kuntum ta'buduna ndare onon ko wondon e rewde ko antum onon wa aba'ukum e babirabe modon al aqdamuna attinobe sorilabe modon e babirabe modon ko wondon e rewde ko ndare dum fa innahum no dido di rewton adu wuli ko di ganyo an di fop hakkunde amen ko hakkunde nyaari e ndowru illa rabbal alamina siwona jeydo tagorde ko on don woni na ganyo an ko rewete kon fop ko ganyo an mi falaka mi yida alan kanyon kati siwona Allah goto fi on don ay o wadi ifrad al ibada lillahi yastalzim wonde alladhi on khalaqani tagdula فهو كانكو يهديني وفيونيلا والذي هو كانكو يطعمني ونيامنيلا ويسقيني ويرنمي وإذا مرضت سمنوني منياوي فهو يشفيني وكانكو لسليني ولانكدي والذي يميتني من ورمي ثم يحييني رفتو إمتي يمي
walladhi on atma'u mido tangini mido jorti mido damini an yaghfira li nde o yafoto mi khati'ati faljiri janni yawmaddin nyande joddi dina. Tawde o tabintinni tawhid al-uluhiyya wonde ko Allah woni Allah jo on automatiquement holli o yaltintini ko fibi ko wonde ko onnon kadi woni jeydo mo ko kanko nyammita mo kanko yarnota mo kanko wurni mo kanko warata mo kanko waranta mo pijiri fo kanko o tangini kasi yafoto mo bakkatuji makko ɗum ɗo holli wonde mo fibi wonde ko Allah tun rewete ko Allah goto woni Allah jo hara o fibi wonde ko onnon kadi tagimo ko kanko jogi fi makko fu. والربوبية والألوهية جيانغل الله يا غانغل تارة وند يذكراني معا di janto dete di wat di jante di kanjiri di ardine oda wole tun oda hikkine ɗum si tawi ko non di ardi wa yaftarigani fil ma'na haray di sertika ma'na majji wa yakunu ahaduhuma goddo majji wonay gasiman lil akhar wa sendo daado oya haray na mana goto oɗan jogi mana fere oɗan jogi mana fere no way on hakkunde al iman wal islam wal iman sidi wowli dama innama hadha mu'minun muslimun haray ɗo mu'minu on no jogi mana fere muslimun no jogi fere al iman wal islam sidi janto dama haray iman on no ƴetti golle suuɗiɗe ɗen golle ɓernde ɗen islam on no ƴetti golle feeñuɗe ɗen juulugol horugol jangugol zakkugol hajjugol golleji yi'otori ɗin siko goto e majji inna huwa muslim haray ɗi fof hiɗi nder ɗon si innama to huwa mu'min haray ɗi ɗino hiɗi nder ɗon on siɗi ardi tun haray mo be no jogi fonction muɗum feere kono siko goto ari o kiminay o ƴetta e fonction ji ɗi ɗino o wi ko ɗo kadi tawhidul uluhiyya e tawhidul rububiyya siɗi ari ɗi ɗino ɗi bakkodiri aray mo ɓeɗo jogi fonction mum feere oɗa ƴetta mana jeyangal oɗa ƴetta mana dewalngal siko goto e majji adda o ƴetta e fonction ji ɗi ɗino o wi kama qala fi qawlihi ta'ala wa alla wirno ka kongol mum to ɗum qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas ɗo qul wi'uɓe a'udhu mi ɗo molora bi rabbin nas jeyɗo yimɓe ɓen on malikin nas lanɗo yimɓe ɓen on ilahin nas reweteɗo yimɓe ɓen waddiri dino rabb e malik ɗon ko holli ko jeyangal ilahi nas ɗo ko dewangal ɗo fa yakunu ma'ana rabbi on tumati wona e ma'ana jeyangal huwa almaliku almutasarrifu fil khalqi ko lanɗo on firlitotoɗo e tagore nden on firlitagol ani ko waɗugol itta kaari no firlitade e jawdi mum ni wonde o kitiray wonde o yeeyay wonde o soodoyay wonde o nyawlay wonde o nyawloyto ɗum woni firlitagol kaari no firlitade e ɓeygure mum nden o nelayɓe o haɗayɓe o sonkanayɓe o waɗinayɓe ɗum ɗo o accinayɓe ɗum ɗo ɗo aray rabbu on ko ɗum ɗon on mana ɗon yetti ويكون معنى الإله يعني إله الناس أنه المعبود بحق وندكو كان كوني ريبتيدو أون إهوري غونغا المستحق للعبادة وحده جوجودو هاندودو فدودو إدوي دين كانيوم تون دوري نينو دي أردي إسوغان دي ووتره مبين يتي فونكسيون مودو وتارة وند
yudhkaru ahaduhuma mufradan anil akhar wonde goddo e majji jantete kanyum tun tawano weddi o ya aladon inne rabb ontum ma ilahu ontum sikonon o yajitamiani fil maana hara don di kafi maana o hara janta do jetti maana majjon kanjiri dino sayai joni ka biroji wonde be nayi ko directeur on ni ko adjoint on ni mako president ko vice president wonta biroji mabbe ni wa biro on o yanoda biro o yanoda sitayi be fop hibe don no wodi directeur on den golle den ko kanko tun gollata den don on signature don adjoint makko wata mo signide no di golleji go saye ka directeur be non yaado ko adjoint on kipinon non adjoint no ma reglande dum non arbitina mo ga don ayibe don kambe di don non mu be no wodi ko wadata aran oda na dum watta on saye tay ani directeur on ko adjoint on non adjoint on kala ko directeur on wada non adjoint wada directeur adjoint on wada golleji ko halfina enna do particulièrement dum do ko andu a wadde o lontoto directeur on piiji go o directeur on do signira dum do kono bayo ala do ko don ko ono woni do ko ono signata o signay dum en même temps sa ariya tawi adjoint ala do ko directeur on woni do siko golle ko directeur on tigi tigi duwano wadde kon sa ari o waday siko golle ko adjoint on tum dum don wonno ko priorité adjoint on ben bayo ala do ono ko non sengo do makko ara ko wawana ko mo way signi don kadi dum woni maana iza jitama aftaraga wa iza aftaraga jitama sibe hawtiti haray be serti sibe serti be hawtiti sibe hawtiti mo be jet fonction don be serdi bay mo be mabbe no don be hawtiti be ari be fo be don joni odo jettu ko constitution on ko loi on indi do ko kanko watta odo kadi yetta ko mungu andi do be seedi sibe serti tawi mana o yanu to o yan ko oda tun ari don ara o jetta manaji ni hawtiti ko oda gollano ko o gollay ko gollano ko o gollay wono hakko le tawhid rububiyyah e tawhid uluhiyyah o wi do fayajtamiani fil ma'na كمانا لهوتتا كما في قول الملكين للميت في القبر ونكونغول بملائكه بريدو ko be wolanta maydo on ka gabru makko sigari landa golmo be na mar rabbuka on bo jeyma do ko rabbu on tun ari ko rububiyya kono be on tigi jabu fi rububiyya wa uluhiyya fu wa manahu man ilahuka wa khaliquk homboni alla joma'on ko homboni tagudo ma'on ko kongol gotol ari kono be on tigi jabo di dino o kama fi qawlihi ta'ala wa kongol na to ka winon alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna allah be yaltina be galleji mudu tay na gonga kadi be tada be yaltina ka galleji mabbe ko fi tumbe inni menen ko Allah jeyme to adi tun kongol jeyangal kono be wi kadi mana ko Allah tum men rewata dum ko nela do sahaba be mudum be nadama be yaltinama makka be sasinama odo qawi udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu be yamirama kambe kadi be yotto sabbe to nyama hombe be yaltina be ka galleji mudum tay na gonga be radora be yaltina ko fitu be ni ko Allah jeymen si tawno ko don be hattuno be ni menen de ko Allah jeymen kono be wi ali ko Allah tum men rewata be yaltatano ko be habatano kambe be be kan no jabi dum
yaltimbe ben no jabi wonde ko Allah jeydi sa landigi be hombutagi be inay ko Allah ko sabu hondum be yaltiniri be ko sabu be wi kanyum menen ko Allah tunno men rewata de bay kanko tun tagi men ko kanko tun men rewata ni awanon non ko non andi menen ko kanko tagi men kono menen be men rewata mo kanko tun be men wada wobbe go men rewa ben don men don be fiyo be wallito men hewto ay on don mawdo do ko kongol gotol ari ko rububiyya on kono o lontike kadi uluhiyya on kasolto hajji o do woni aya 40 ko gawlu taala kongol to dum ka wi qul aghayra allahi abghi rabba qul wibe aghayra allahi ene ko wona Allah abghi mi dabbata rabban jeydo do na jeyangal tun ko jeyal e dewal ko surto anami on do woni kanko woni watti aya 160 e nayebo ko gawle kongol makko ka wi kanko Allah innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون إن الذين تبتي وندبه قالوا وي بربنا الله منن كجي من ديكو الله ثم استقاموا رفتي بفيوي نوم بفوتي بجوكي لاول فيو نقول لو رب جيدو وناوي قلتنكو الله جي من حتى رون وبجابي كادي وندكو الله تنبريوتا فالربوبية في هذه الآيات هي الإلهية الربوبية وندو إدي آيات دو إمو ناتوري نرطن كدي وندو دوان الله يا غنغل كدي كو كانكو وني الله ما نبي يقول الله يا غنغل وندو كانكو وني الله ما كانكو تو وني ريوتيرو نبي يقول تنكو كانكو جي كاري جي ko kaari jeyi idan awa ko kanko kadi fodda e warnede ko jeyɗo waɗante kon ko ɗum ɗon woni ko o faandi wonde si tawi ɗi seedi haray arɗo ƴetta e manaji majji kanji ɗi ɗino siɗi ardi kanji ɗino haray mo woni jogi mana mum feere walladi da'at ilayhi rusulu min an-naw'aini ko nula ɓe noddi e mum kon e ɗi noneji ɗin ɗo ɗi ɗino ko noneji ɗin ɗi ɗino ɓe noddi huwa tawhidul uluhiyati yani ko nula ɓen noddi kon haɓide e yimɓe ɓon yiggi ha e ɗiɗo noneji ɗiɗi ko wotinɗingol Allah yagal Allah ngal yani wotinnangol Allah dewal ngal waɗangol Allah dewe ɗen fof wona dewe ɗen fof ko Allah tun jeyɗe ko ɗum ɓe noddigo e mum amma wigol ko wonde ko Allah jeyi non aslan nula ɓemɓe taw yimɓe ɓen no jaɓi ɗum ɗon wona ko yimɓe ɓen jaɓi kon irri kon wona ɗum ɓe yangoto fi muɗum haɗa ko ɗum wiyete tahsilul hasil ko hunde waɗunde ya haɓɓiti kadi be nde waɗa nde waɗino koko waɗali kon haɓɓitoɗa be waɗa ko ɗum ɗa ko waɗugol Allah goto ka dewal ko ɗum wonno probléme yimɓe ɓen ko ɗum waɗi nula ɓen ko ɗon ɓe wanno tarkis ko ɗon ɓe wanno mbayla maɓɓe kam لأن توحيد الربوبية يقر به جمهور الأمم سابنا ووتدينغول جيال الله قال دون نغيرتي دون مفتال دين فو فايدة ولم ينكره يدال إلا شواذ سونا سلو بين من الخليقة مرتا غورن ويمبه تاوتا بن دون وديلي وبنتو يدينو أنكروه في الظاهر فقط ɗulle kadi ko ɓe yeddi ɗum koko feeñi kon ba kundule ɓe yeddi kono wonkiñi maɓɓe ni no jaɓi de walla iqraru bihi wahdahu la yakfi yani qirragol ɗum ɗo tun o tawhidi ɗo tun ɗum yonata de wonde ko Allah jeyi en foden hande ko Allah jeyi en Allah tagi en naam on boyi ko ɗon woni dogirde ɗum ɗon napro ɗon a waɗal tawa hewnde ay ko fo waɗi kon ko hay iblisa ko waɗi kon ko hay fir'auna ko waɗi kon fay
yani yedduɓe ɗum ɓen ko yonako wowli e nder tagore nden fagadi agarra bi iblisu o ha iblisa no girri ɗum ɗon si tawi ko beru ko iblisa waɗani Allah ko waɗanda Allah haray a waɗani goɗɗum ka sabuna iblisa on no wi qala rabbi bima aghwaytani Allah jeyɗolam rabbi ay rabbi jeyɗolam tagɗolam sabu o mo bewinɗami la aqudan lahum siratakal mustaqim kala laawol ka rewete ha an tun reweɗa ko ɗon mi sakkotoɓe araɓe waɗali mi sakkotoɓe ɗum min kadi o gerete wonde ko Allah tagi mo Allah jeyi mo kono ɗum nafimo ɗo nafaali e hunde koye suratu hijri o woni aya 39 wa agarra bihi almushrikuna alladhina bu'itha fihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wana noon no girri on ɗon tawhid ɓe shirkoɓe ɓe nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nela e muɗum kufar quraish hiɓe jaɓuno ɗum koye on tawhidi ɗon kama dallat ala dhalika al ayatu al bayyinatu wano tindini ɗum noon ɗe ayaje ɓanguɗe ko tindinta kon feeñude kama qala ta'ala won Allah tawɗon o wiiri noon wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah wallahi si a landike ɓe a wiɓe ene hombo taggi on kemilandon hombo jeyi on hombo taggi on ɓeynnayi ko Allah ɓe zuhruf aya woni kanko watte a 87 ani sayi ko waɗanda Allah koko heferɓe ɓen waɗani Allah ko ha ɗum ɗon wattalima tawa julɗo goy faman agarra bi tawhidi rububiyyati fagat mo qirrike oɗo tawhidi tun wonde ko jeyal Allah ngal wonde ko Allah jeyi ɗon petti ko ɗon o hatti lam yakun musliman haray wonali julɗo taw walam yahrum damuhu wala maluhu haray ƴiƴam makko ɗan har mali taw hibbugol koy jawdi makko ndin hanali jattegol koy hatta yuqirra ha o qirrito o ñinna bi tawhidil uluhiyati wotindigol Allah yagal ngal Allah on fala ya'budu illa Allah hara o rewata si wona Allah goto on tumat no wiyete o woni julɗo joni ɓay yewterde nde lannade taw darde wono ɗo inchallah en toriki Allah yo Allah o arsuke en qirritagol tawhidul uluhiyya qirritagol wonde dewe ɗen fof ko Allah tun jeyɗe kanko tun hande majje ko ɗo muranno ho ko ɗo woni ƴawgol felno ngo waɗi buy ɗon on ɓe jaɓagol ɓe wakkili ko Allah jeyɓe Allah tagi tagornen fof kanko tagi asama e leydi e yimɓe e jinna e malaika e koode e nange e lewru e pijiri fof ɓe jaɓi ɗum wonde ɗum ɗon na Amérique moƴƴini wona Europe moƴƴini ko Allah kono ayɗe dewe du'a ko Allah tun torete Allah tun mawninte Allah tun yowete e muɗum Allah tun yaaki torte ko ɗon woni murandu ɓurɓe ɗunde ɓen probléme maɓɓe on ko ɓe anda taw none dewe ɗen ɗum ɗo ɓe sikkan ɗo na dewal ni ko ɗum waɗi ɓe jonnay ɗum ko Allah tagi ɓe sikka ɗum ko dewal no jantoɗen non ɓaawa woɓɓe goo hay sino andi ko en he kori yo andi bijini wala fi be Allah be rawa takkoɗa ɗum annoɗa ɗo ɗaɓɓa jangal ko jaɓora fiya hewto e Allah subhanahu wa ta'ala torki Allah yo Allah dande non fof ko Allah dande en shirku on e bid'aji ɗin e yeddugol Allah e noneji ɗin fof wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa alaykum salam نعم طيب on heɓeɗo ko landi ko ñamugol jaañe ngeloba fi ñawdago si tawi ɗum ko lekki woɓɓe innayi ko lekki o faɗɗere ma lekki jinna wake nam jaañe ngeloba no laaɓi no sella ñamugol fi ñawdogo ɓay no laaɓi nelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o wiwno ɓeya uraniyankoɓe arnoɓe Madina ɓe nawnare Madina har no jogii nawnare raɓaynde pali ɓe ari noon ɓe nawni o pali ɓe tampi ha
fajitawaw darmaki yahe ka wuro gelodi zakkadi ayno wono ton yaw wondo ge makko yaron bira dandan e conce majjio tawi conce den dagi ke yargol fi nyawndorgol jaanye je den men sabuna no fottana conce e jaanye si wi ama dunda ko sobudu dunda kare ko sobudu si ama dunda no laabi sali dunda kan no laabi be yari bira dandan e conce den be selli be ngarbi be henti be hetti masha Allah kono jaako dugulaabe honno be wadi be haldi be fotti joni be waro o ngaynaako be soggadi gelodi be yadam be wari mo wargo hulbini ngono be taccitimo be wari mo be sokkiti kitaden be itti taccitim tere den be so gelodi be tana do humpito yidum immini wobbe ko jokkitabe jokkitibe ha be hewtoyi soggowo gundata be nangibe be adde be oyamo be wari ngayna ko ndara tawa hino honno be wari nelar maki no be wadiri mo non wattirebe non kambe kadi be watta sifa non do holli wonde aray concere no laabi aray jaajane kadi no laabi kono non ko en andu hunde sobunde ma harmunde nyawndortaake koy nawigol bay ko lekki woddo buyobe joni wano tew ndondu jogiibe musu jiye awa musu jokke be na tew ndondu do wo nyamugol tew ndondu ko lekki ndondu no harmi kono ko nyawndagol tawiti ko nyawndagol kan haray wobbe ina e beere be nyawndora e beere man almuhim ko harmi ko nyawndortaake few konon do kan no laabi no dagi wabillahi tawfiq Oh, no,